ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tollowre ɓundu fuladu weli ngara kon waktu yoni ha to dakorde daka mo madina gounas e ko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagorɗe hanki hoore jole ndi waɗi waylo kewɗo to banggue directeur uji généraux ji kamen hewɓe toɗɗaɓe teskama ittogola wonande général moussa fala kono ne kadi directeur gardiɗo rts woni racine talla ittama e golle mum oɗo saaha tawa ɗon ko papa alignan jaydiyanke mo dakar mate to leydi mali hoorejo leydi ndi mohamed cheikh al kaswani holliti kikiɗe hanke o felliti jeeyede ƴamoɓe lefol laamu taw ko dawal ɗimmal singoji tijjaɗi ɗo tan e nogas e jeenayyi lewru juin e nder ndeɗo hen hitande o holliti so tawi kay ɓiɓɓe leydi ndi cuɓimamamo e dawala ɗimmala maw huccana ɓesguji leydi ndi kanko mo leydi mauritanie hanke o waɗi prix mawɗo no fewi ko fate banggue hefto kawguel qouranil karim en ketto hen musidɗo men alhassana oumar mbothia to leydi mali météo leydi ndi holliti aset paduɗo hen o guleki kewki ma jippo réseau mo kayi kulikoro ha faynma to bamako capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ha capannayyi e nayyi capannayyi e jeegom degré gam teskede e oɗo saaha wonande coupiraji coura godaɗi ɗi to leydi guine konakiri hanke o ko accident musɗo baɗɗo toon to tekula ko ene tolno e capanɗe kene tolno e sappo e joyo neɗɗo keddima hen kene wona capanɗe nayyi e jeegomo neɗɗo gañima hen nogas e jeegomo ene tampi no fewi to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba Diagoɗo ñawoje gendi leydi ndi yillima toon to tribunal gam yuhnitade wonande ɓe leptinoɓe e laamu Yahya Jammeh kabruji men mana en hatto Côte d'Ivoire Niger ma en jaaha to Cameroun kamen joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no fewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hay ɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase joyi seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓossoje kumpital mon e gueɗe mon jahoje kala ko musidɗo mona Saydou Abouba gartaten hanki koye batu jagorɗe toon to galle lamorgo to e gardogol hoorejo leydi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kame gouvernement mo Ousmane Sonko hanki noon batu o holliti haaju keñoraɗo oɗo saaha kay ko jagorɗe ɗe ndi gummonon to ko ɓuuri yawde no fewi ko fate maaro nebam sukara kosam kono kadi luwas heeɗani hen caggal gam teskede a yoɓete jebdima tan jebdima yiƴƴa e kasdima woni yiƴƴa tan e jebgol maɗa luwasa o hollitiɗen gueɗe kala ko gueɗe hande keñoraɗe kono kadi ɓuuru ustede ɗum ha heeƴa yimɓeɓe kono kadi oɗo saaha gam hollirede hakkude caggal makko ɗum ko caggal hakkude makko e jonde ɓen addoɓe e ɗiɗon fannuji ko fate gueɗe guura beele kadi yimɓeɓe mbawa yiitade hen koye mumena ko wona ɗum kono batu jagorɗe hanki kanko hoorejo leydi ndi sénégal wo yamiri ɓuuri yawde yaccade darnugola catal ngal ene wawa winditade taw koye fitinaji bannoɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wonno ko janvier ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi lewru février waraɓe hen e gañiɓe hen sokkaɓe hen leptaɓe hen kala nde windete jomumen dokke ɓosordi mumen ɗo e balɗe sappo e joyya ko ɓuuri yawde e yaccade gam momtude gonɗi ɓena ha laaɓa ha wiya ceera hoorejo jagorɗo mo gendi leydi sénégal woni Ousmane Sonko holliri jagorɗe mum ko heñori ha ɓuuri heñorade ɗo e nogas e jeegom ñalawma janggo ya taw moni kala addi ɗerwola ngol ene hollira sifa mbaji golle gam heɓanade ɗo tan e balɗe ɗo tan e capantati lewru juin wonande kuccama golle dawrugol makko to suudu sarɗiyeji do leydi ndi sénégal keddotoɗen koye on batu jagorɗe hanki porte parole gouvernement o joguiɗo konngol gouvernement o kanko on Amadou Muntaga Sare hanki wo holliti batu jagorɗo maw leydi ndi sénégal arti ko fate pont maheteɗo hakkude sénégal kame Mauritanie toon to Rosso mo ganduɗa po o wonno happu muɗum
ko lebbi nogas e nayi kono teskede oɗo saaha golle ɗe kala koko tardino feewi ha tenti noon golle ngesa gaz ba ganduɗa ko bip ɗum noon jeeyi sababu kaldigal hakkude makko e hoorejo leydi Mauritanie o pont mo ganduɗa jogoɗo latade fecce ngol lawol ha wawa newnude yangara hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Mauritanie kame leydi Sénégal woni leydi Sénégal kame leydi Mauritanie pont mo ganduɗa juutedi mum ma wonay goo piccal temenayi capanɗe jeegom e goo métre kono kadi jajendi capanɗe joyi e joyi métre carré ko wona ɗum ko noon capanɗe joyi e nayyi milliard copreje franc CFA jaltuɗe boñ Afrique naɓe woni banque Afrique de développement taw koye lebbi nogas e nayyi tardude no feewi o holliti ɗeɗo gueɗe ko kaldigal hakkude maɓɓe leydi Mauritanie ko jeeyi sababu tardugol ɗe golle beele ɗum kala ƴeewe beele kadi wonande golle ɗe ɓuura wawde gasde ko ɓuuri yawde e yaccade gam heɓanade golle ɓesguji leyɗele ɗe kala keddotoɗen koye batu jagorɗe hanki ko hiiri ko noon ko jayde RTS sakti ɗum jamma hanki o wonande kay oɗo saaha waylo waylo kewɗo waɗi ko fate banggue directeur uji généraux ji ardiɓe gueɗe kewɗe kono kadi général Moussa Fall mo ganduɗa ko gendarmerie keptinaɗo darde mum no feewi e laamu yawtu ngo ha tenti kadi ɓurɗo haalede e nder leydi ndi Sénégal sifa darde e gollal mum kam wonno gardiɗo kala gendarmerie kono kadi gardiɗo tribunal mo gendarmerie de Sénégal kam itta hanke golle muɗum lomtima ko biyeteɗo Martin Faye oɗo saaha noon ko on woni keptinaɗo e oɗon sifa ko wona ɗum ko noon RTS ko radio télévision mo gendi leydi Sénégal oɗo saaha ne waɗi waylo waylo mawɗo no feewi Racine Talla gardinoɗo wonande oɗon télé oɗo saaha ittama e poste mum lomtima ɗon ko biyeteɗo Pape Alé Niang mo ganduɗa ko jaydiyanke journaliste keptinaɗo Dakar Matin hande o ko kañum woni kay patron gardiɗo oɗon sifa Falilou Keita kañumne toɗɗama woni gardiɗo caisse des dépôts mo leydi Sénégal wo lomti ko Cheikh Issa Sall ko waɗa ɗum kon to AIBD woni bowal laɗi diwoje ngal Blaise Diagne oɗo saaha woni toɗɗa ton ko Cheikh Bamba Dieye gonnoɗo maire wuuro Saint-Louis wo lomti ko Cheikh Amadou Abiboullahi Dieye ko waɗa ɗum kon to Apixi ardi toon oɗo saaha mo gonɗen ko Aboubacry Sega Bathily wo lomti ko Abdoulaye Balde mo Casamance ko waɗa ɗum konon port autonome de Dakar oɗo saaha woni toon ko biyeteɗo Waly Diouf Bodiang wo lomti ko Moustapha Sy mo ganduɗa kañum wonno toon to Kagulaɗe mo Dakar ko noon yaari yogay directeur uji kewɗi jippinama hewɓe hen ngabbinama o saaha gonaɗo duwagne mo leydi Sénégal yaltini décret kesso ɗum noon yalti koye gouvernement kesso o ɗum noon oɗo saaha ko fati banggue kay kala moni adda marchandise gueɗe ko fatude conteneur ko fawi hen kala caggal leydi ndi Sénégal ko ma mbaɗa déclaration timmuɗo taw kadi ne wondi e facture aji timmuɗi taw kadi matériel o wona gandaɗo coggu ngu wona andagu ɗen gueɗe on sifa kala ɗum noon kala kay ɓattiɗo port mo Dakar ha tenti douane mo leydi Sénégal ma heɓen ko ɓuuri labde no feewi kene tolno e temedere ujunere franc CFA ko ɓuuri ɗum ɗen golle noon jogori fuɗɗade ko goo lewru mai fandu ndu so jomiraɗo haaji amnesty mo leydi Sénégal Sidi Gassama e rima laamu kesungu nde fawata juuɗe muɗum e Ousmane Ngom mo ganduɗa woni no jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu e laamu Abdoulaye Wade ɗum ko caggal nde itti kala seppo ha laaɓi e nder ɓerde Dakar ko wona ɗum ko kadi fitinaji bannoɗe ngan sanga kono kadi ɓe erima wonande oɗo saaha leskoji mawɗi nde gudditte ɗiɗo hen wargoji musɗi baɗɗi nogas e goho walla mbiyen tan hitande ujunere nogas e goho ha yettima hitande ujunere nogas e tati kene tolno capanɗe joyi e jeegom neɗɗo mbasi hen pittali mumen hewɓe kay haqqe men jaɓɓa no feewi taw kadi koye fitinaji bannoɗi fandare mabɓe ɗeɗo gueɗe kala nde jurnirte ha tenti noon police mo gendi leydi Sénégal ko fate sifa gonangal ñawore mumam wuturiɓe doole kala mum ƴewte ɗum noon ko Sidi Gassama yaltiɗin konngudi o holliti kadi fandare mabɓe oɗo saaha ko erade laamu ngu nde yurnite ɓeɗe hen almuɓe wiiteɓe talibeji wonɓe booli nde guittete ɗiɗo hen booli dokke fodde mumen ha timma ɗum koye konngudi makko kanko on Sidi Gassama haɓade ñawu mbiyetengu paludisme teskangu e nder leydi ndi Sénégal hitande 2023 yawtunde tan wonande docteur
hanki duwanande hanki o ko nyalawma mo ganduɗa disnodirala ko fate oɗon fannu beele kadi yurntade konande kay docteur kalila sena hollitti wonande kay ko ene foto wonde temedere capanɗe jeenayyi jeenayyi neɗɗo mbasi hen pittali men taw jeeyi sababu ko jontinoje ɗum ko hitande yawtunde ujunnaje jeeɗiɗo e temedere capanɗe jeenayyi jeenayyi woni ko taweteno e leece oppi woni hitande woni tan jafuɗona ujunnaje jeeɗiɗo e temedere capanɗe jeenayyi e jeegom woni kay rafaɓe to banggue jontinoje tawetenoɓe yoga e cuuɗi safara fettiyanke football keptinaɗo taw kadi komo gendi leydi France mo windere woni Paul Pogba tawama to Tiwawon o yiyama toon yillademo toon to juma mawɗo mo Tiwawon juma mo ganduɗa hande o woni koye mahede mo jarmum tolni hande o e milliard uji nayyi koppareje France CFA ɗon ɗo ɓe goni kay yilade ngaalu gam yidde ɓeydude addimo to noon ko juurade e hesɗittinde toros 3e édition ñalawma taw kadi ko hakkude remoɓe aynaɓe jooɗima hanki o toon toros mo Sénégal ɗum noon e tawtorede sous-préfet diwano kame wonande chef de brigade régional ɗum noon ko ummanade ko fate banggue jaam koyɗe hakkude remoɓe kame aynaɓe teskede e kala saaha pelɓodiren e teske e oɗon fanno Sénégal Gambie caggal nde holliti duwagne mo leydi Gambie ɓeydugol coggu ko fate banggue duwagne to caw koye sima guiwo to Sénégal caggal kaldigal hakkude hooreɓe leyɗe liɗɗe Sénégal leydi Sénégal e leydi Gambie oɗo saaha gueɗe kewɗe defti hen lawola paɗen koto wuuro teddungo Madina Gounass tawi toon musidɗo men Amadou Samba Lo ko heddi e Daka so heewi ko balɗe ɗiɗi tan kono kadi oɗo saaha Daka o elle ma wini ko luliɗo Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma Sar Abdoulaye Sarr ɗo yo Daka o heddi ñalawma goto walla mbiyen balɗi tan so heewi alhamdulillahi min wuuro ngo kala laabi ɗi beddaji ɗi ko autoji ko ya garta ɗo ha Daka ɓe hen ko yaade fewnoyde ɓe hen ko yaade addoyde ɓe hen ko yaade ƴiwde Dakaji mumen holto tolni Sar Abdoulaye Sarr. Sar Abdoulaye Sarr hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 cuumu musgo waɗino ɗon ɗo Daka ɗo haani waɗi mayɗele ɗum saabi guila on saaha noon laamu ngu ene daari gam ustude huuɗo ko ustude leɗɗe ɗe yoga e kartaji e nder hen ɗum saabi guila nden laamu ngu ene adda basuji ene adda kadi tantaji moƴƴi mbaɗɗi fayida sanne oɗo saaha saɗa naata Daka o nde wonno ko dow haade jipporɗa paya e nder faro ngo wadde coñoɗa ko tantaji ɗi coñoɗa ko basuji ɗi kañƴi kala ɗi kaɓɓama ɗi pewnama ha feewi dendagal Dakaji ɗi kala won Dakaji mbaɗɗi huuɗo e sakka e leɗɗe kono ɗiɗi ɓuurani hewde ko Dakaji kesi tan garɗi ko ɓooyaɗi. Sar Abdoulaye Sarr dendagal julɓe kala nana juppo e nder wuuro ngo kala arɓe ko direction to Daka dendagal service aji wona eaux et forêt wona sappor wona gendarmerie wona police wona dendagal e Sonatel kamɓe kala oɗo saaha hay prix eɓe tawi ɗo e nder wuttotol ngo majjingo Sar Abdoulaye Sarr caggal muɗum ñalawma hanki o ɓeɗo ganduɗa biyeteɗo Ma Asta Ndiaye ko kolade kuuɓal e nder weef e nder liste Sénégal kanko e délégation timmuɗo tekkuɗo ɓe gaari samminde ceeɗo juurat ɗum e jangtol makko hoɗiri wonde ko likkotoɓe e nder weefe e nder Sénégal gonni ɗo kamɓe kala ɓe gaari ko samminde ceerno juurat ɗum e ñagat duwaw e neldi ɗum duwaw kalagal e wondinade ceerno e oɗo Daka tijjaɗo ɓe koddiri kamɓe kala ɓe ñaagui ceerno duwaw nde wonno kala ko duwa e nder wuuro ngo ha toon Daka koko jabbete kono kadi ɓe gaari tawtude ceerno Daka o e addude kadi ballal mabɓe kamɓe kadi ɓe ganduɗa ceerno wawi yamminde miñum hono ceerno ibnat ceerno jabtoɓe wawi bismadeɓe e jabtoɗe jabtol moƴƴol sano sakkiti ko sammindeɓe e juuradeɓe kono kadi e ruttudeɓe kadi e diina o e sunno e law tijaniya e jokkere enɗam kamɓe kala ɓe keeɓi weltare moƴƴo no feewi. Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema. Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi lulde Daka mo Madina Gounass moni kala nana fewnoɗo saaha lulde muɗum eɗen mbiya tan yo en tawtore jaame kisala jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yaadu e Daka Madina Gounass taw koye ballodiral musidɗo moon Amadou Samba Lo Amadou Samba Lo ɗum woddi kumpital men ɗemgal pulaar ngendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie koddanene Abouba
paden ko leydi Gambie jaafuɗon ko gottuma wonande koddanene Abouba jaagoɗo ñawoje gendiɗe ndi yillima toon to tribunal ngam yurnitade fitinaji mbaɗano ɗe ɓen taw koye laamu Yahya a Jammeh koddanene Abouba a salminama. Waaleykum salam wa rahmatullah. Hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o jaborgal men kalfinagal ko fati ñawoje ɗo e nder leydi ndi honorable Daouda Diallo caggal tan balɗe ɗiɗi ndew yilli to suudu sarɗiyeji meɗen te gam tan wawde yawtinde ngal ɗo kuulal lorinoɓe lamanteri Yahya Jammeh e lornoɓe ɗumenen te mbawa ñawede loriɓe mbawa tottede fodde muɗumineten wando on luwade yawti e suudu sarɗiyeji men oɗo talata jawtuɗo caggal noon nde ɓe mbaddigoɓe jiile kamɓe e sarɗiyankoɓe wawi yawtude hen sarɗiyankoɓe noon ƴetti konngudi beyeteɗo Souyaybo Touré holliri tan de ɗum ɗo ko gonga kono tan de wonɓe ganduɗa ne jiiɗi koppereje wonɓe ganduɗa jiiɗi tan ko hono ɗum ɗo wata wattuɗo e nder leydi ndi wonda e fimde tinde Fatoumata Touma Ndiaye ko sarɗiyanke lundiyanke kanko no holliri ɗum ɗo de ko doole ko luwa leydi ndi hokki ɗum doole kanko horejo leydi ndi kono wona kala ko luwa leydi ndi hokkuma doole tan mbawa huytorade ɗum saabu ɗum ɗo kanko omo yaadi hen kala lorinoɗo wawa tottede fodde mum lornoɓe nawe e cuuɗi ñawirdi mbawa ñawede ko ɗum ɗon wawata ɓumnude ɓerɗe ɓe ganduɗa ɓen lorinoɓe kono noon wona hunde kala adde tan e suudu sarɗiye wiye koko heñora Bile Tunkara ko kanko jogui majorité e to banggue suudu sarɗiyeji meɗen o holliri ɗum ɗo ko hunde heñoranode kono ko hunde kadi fonde wadde caggal ne ɗum ɗo yawti maɓe mbawa ñamde ɗum e budget e hitande fande nde so Allahu lamɗo jaaɓi ɓen mbawa tottede fodde muɗumen ta timma ko wona ɗum ko ha joni kabaruji men e nder weltare TV e weltare ɓiɓɓe fulɓe yahoɓe Dakar Madina Gounass gila to Banjul haɗo e Latrikunda e wonde Birkama oɗo waktude ɓe goni koye kebbungal mangal wondude e weltare saabu ɗum tindade ɓe e nokku tedduɗo toon to Madina Gounass gam tawtoriyede woni oɗo édition laabi 83 e ngolɗo ɗum ɗon noon almuɓe fof oɗo waktu eɓe pari eɓe kolliri kadi beelamma maɓɓe no hannirta janggo ɓe jogori ɗo faade ɗo he nette e wuuro Serekunda. koddanene Abouba golle ma jooɗi peewi to Serekunda kamɓe hirdoɓe ɗon appeli toon to Dakar mo Madina Gounass mbiyeɓe tan lawola jaam a uddi kompital men toon to leydi Gambie paaɗen koto leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi ndi hanki o kikkiɗe wo yaltini kene fotto wonde ɗereji jeenayyi ɗin kala noon faani ɗum koye ɓesguji leydi ndi ɗon ɗo holliri o felliti jeeyede ƴammoɓe lefol laamu daawal ɗimmala taw kadi koye sumgoji tijjaɗi ɗo tan e nogas e jeenayyi lewru juin seftinima woni koye mandama ko gadiɗo ɗon ɗo toɗɗono hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi mandamo duuɓi joyyi wo holliti noon ɓe to golle makko so tawi kay ɓiɓɓe leydi koolimamamo ha cuɓimamamo wonandi kay mawo jogo kuccam ɓesguji leydi ndi ma waw nawde leydi ndi kadi e sifa goɗɗal ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso ma en ketto e kabaruji men musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia hanki o maw leydi Mauritanie rokkiri prix jeenari taw kadi ko haalis jonɗo wonande ɓen reftiɓe kawguela Qur'anil Karim taw kadi koye dow inde makko Alhassane Oumar Mbotia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon kay calminiten hono Amadou Sambolo to ɗo Madina Gounass enen mbiya wonde no mbadde e kebbungal mabɓe ko fatti e Dakar o ko noon kay kodda nene Abouba toon to Gambie enen mbiya wonde nden ka Allah e mabɓe ɗo e kabaruji men e leydi hono ɗo leydi Mauritanie e ñalawma hande o hoorejo leydi hono Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani o ardima dokkirgol taw ko jeenaji ɓurɗe teskinde e kawgel nayiɓiwel banugel ɗo hen ko fatti kadi e humpitiɓe ko fewti e Qur'anul Karim hani e tumnorɗo mum e ko addi hen gaddiɗo o noon heeɓi koppereje kewɗe no feewi heeɓi million ngaji 5 taw kadi ko dawɗo hen on wawi hono hiɗode million ngaji 4 tataɓo o heeɓi million ngaji hono tati ngel kawgel noon ko jonde jagorde leydi kono Mauritanie sosno ɗum gila kay e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas fodde million ngaji nogas e jeeɗiɗi taw ko ɗen taw kadi ko koppereje Mauritanie mbawi kay hono rokkitede e taw kadi e ndeɗo hitande eno ardiɓe hono mbadi ɗum non foof ko teskinde wonde kay ɓen janggoɓe Qur'anul Karim ha ko wayni noon alay saago cimɓine mate kay darde mumen ene ɓuura wawde hono ngarɗo
goɗɗude ha mbawa kay toppitade jangde nde no fotti wonirde nda yettini kolaɗo kuɓal noddeteɗo ɓen anduɓe taw koto leydi ndi ɓen noon mbaɗi taw kadi ko erago mumen huccinde kay e wiide wonde kay e ɓesgu ngu ko wonde kay hoorejo leydi ndi ene foti kay wallede gam mate ma wawa wadde kono dawal mum waɗa ɗiɗoɓal wonde deuxiéme makko mandat mate ama wawi kono jokkude golle makko kay gam kay dejere leydi Mauritanie ha e ko nandi hen ɗo ko safroɓe ɗo leydi Mauritanie noddudeɓe wono médecin résident en ɓe dey mbawi wiide wonde jonnani golle police no sardiɓe ni e hutorade hono sembeji mumen e ñalawma taw kadi ko hanki o to nokku nodduteɗo kadi taw kadi ko place de la liberté woni nokku kadi taw kadi ko nokku bellitiɗo wellitare ɗum noon e hanki noon woni lawol mabɓe hono tataɓol ko aɓe ceppa e ko wayni e kala e nde ɗo hono yontere addi ɗum noon ɓe mbi wonde ko jagorgal mabɓe kono jaɓani yaltinde nanodiral ngal ɓe mbaduno e mumen ngal ko yowti e golle mabɓe mate kay ene mbawa kono toppitede ha no fotti hannirte ni toon to sehil baɓe dey ko wargo suka biyetonoɗo Balla Galliga ñawore nde noon hono wawi kono yande e ñalawma taw kadi ko mo bare nogasat lewru ndu gonɗen ndu on tumaɗo kadi wargo ko taƴanama kay ñawore wargo wondude e tato e makko e wonduɓe makko ɓe noon goto fof taƴanama duuɓi tati e nder dumburdu toon to Blue Noir goomu jakorɗe taw kadi ko e ɗowngu gardiɗo taw kadi ko kolaɗo kuɓal galle lamorgo biyeteɗo hono Moulay Wul Mohamed Lagdaf gam ƴewde kay caɗele gonɗe toon to Blue Noir guila e ndiyam hani e kuɓɓam goɗa toon no wuuro Nouadhibou wayni ɓe mbi noon alay saago wuuro ngoɗo kañumne toppite mate kay ma waw kadi caɗele mum ma waw hono ñawdede ko ɓuuri yawde e yaccede Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo dey wonno ko ƴognoɗen e kabaruji men e nder leydi kono moten e ñalawma hande o taw wonno koydade musidɗo moon Assane Oumar Mbodj gorko mo Sandoku gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj gam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi no feewi to leydi ndi Mauritanie leydi Libi fandare mum ko ɓeydude jokkodiral hakkude me leydi Mauritanie jeeyi sababu noon neeli koolaɗo kuuɓal galle lamorgo muɗum taw kadi yettini ko ɓattake Imada Al Fattah taw ko on woni hoorejo leydi keptinaɗo to banggue fedde gotago windere international kala ɗum noon ko yiddeɓe kay wonande nde Mauritanie ɓeydoto dusde leydi Libi to banggue gueɗe dendaɗe ha tenti noon to banggue kadi ɓeydade moƴƴitinde jokkodirala joɗaniɗo Mauritanie to Ligue Arabe kanko on biteɗo Abdoullahi o holliti Sidi Abdoullahi o holliti oɗo saaha Mauritanie fandari mum ko ɗiɗo hen wargoji muusi batteɗe ɓesguji Falasɗine naɓe toon to gazane dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ɗum ɗo hen uddi kumpital men to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali gartaten koye gasgol ko fate banggue gasde haalaɓi ko fate banggue happu dokkanoɗo laamu transition ngu leydi Mali ɗum ko guila nogas e jeegom lewru mars janggo waɗata lewru ko gasi ha laaɓi jeyno sababu landaji lundo kewɗi hen puɗɗinoma haalde caggal mum ɗon laamu leydi waɗi hen didol boɗoyol wi kan haala yo ase ubbe hay goto to haalɗo hen haala dawrugola ñalɗi jalo kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi nogas e goho nogas ɗiɗi yogay commune aji tawtiɗe Bamako oɗo saha noon hewɓe kay taw ko ɓettoɓe gollal ɓe kolliti ngal ɗo cetal darigal gam kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi oɗo saaha koko rondi ko fati e banggue yataw kay wonani ɓeydugol transition guɗa hen laamu militaire kene fota wonde lebbi sappo e ɗiɗi ha capantate jeegom taw ko lewru woni koɓe eɓɓini ɗum noon ko caggal jonde wonnon toon to palais de la culture Amadou Hampâté Bâ Bamako keddotoɗen koye leydi Mali to leydi Mali teskede wonande caggal sete leydi Mauritanie yettinoɓe toon to leydi Mali kaldigal wonande kay e kala saaha armée leydi Mali ne hutoro doole e ɓesguji Mauritanie naɓe ha tenti noon toon to keerol hakkude leydi Mali kami Mauritanie ha tenti noon e ɓen konin koɓe wallidiɓe leydi Mali taccinoɓe keerol ha dañi joɓade fittande suka gorko oɗo saaha noon laamu leydi Mali ene yiilo peeje kala beele deeƴal timmugal
ene wawa latade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala to meneka ɓene goya kura ala nguleki ne heewi kuppiraji ne keewi ko sagataɓe jeetato mbiya teɓ taw ko responsable en to banggue kay dépôt carburant ko fati toon to meneka ɗo ganduɗa kurani kubba balɗi taw artani ene hen chef de dépôt ko ɓen mbiya teɓ bedda e kaso ɓe nanguira ko guyka ko fati e banggue gujjugola carburant taw kadi ko patunoɗo e ɗiɗon fannuji météo mo leydi Mali holliti nguleki mawkima teske ñande aset paɗoɗo henno woni samedi garawɗo henno ɗum noon ma yaha capanɗe 4 degré taw ko région Kayi ha to Kulikoro Bamako heedani hen caggal température muɗum ma yaha capanɗe 4 ha capanɗe 6 degré ɗo ɗo nguleki teska e hôpitoji yogay nokkuji ɗo kuppiraji courant keewi teskede so tawi courant kuppi hen sahaji ene waɗa 24 heures woni hen ko waktuji jonɗi no feewi taw kadi artani ɗo ɗo Niger heeɓi wallidde leydi Mali kene tolno 150 millions de litres taw fayi koye EDM beele wallidde leydi ha wawa yitade horme wiide Deli a Kanne keddoɗen koye leydi Mali ko alaɗo kuuɓal jagorɗo wonande golle leydi ndi wonande Mamadou Konta o holliti jonde nde ɓe jooɗi ñalawma hanki o taw koye édition tataɓo walla mbiyen ko fati oɗon fannu o holliti ko haɓade ligginde sukaɓe gam teskede leydi Mali kala sukaɓe tatoɓe limɗa hen gotel ligginama liggey cattuɗo no feewi taw ko liggey sagata mo duuɓi 40 ko foti liggede ligguide ɗum cukalel guel duuɓi 14 fayi less ɓe kolliti to banggue ndema e to banggue jiilaw kanŋe ɗum noon oɗon saaha darde mabɓe ko haɓade ɗen gueɗe suka jonde mum walla ni gollal mum ko faade cuuɗi jangguirɗe janggoya ko wawi wonde kala walla meccala ma waw naftude a jomuma paɗen koto Guinée Conakry kaldigala hakkude EDG mo leydi Guinée catal tammigal ko ɓam leydi ndi hakkude Senelec mo leydi Sénégal ɗum noon ko yidde kay ngal nandiral ɗum ko hanki ngal kaldigal laati beele leydi Sénégal ne wallita leydi Guinée kuɓɓam ɗon ɗo bateau mo Turki suwa tawa artude caggal nde dépôt mabɓe suumi guilɗen teskede kuppiraji ne keewi nder leydi Guinée ha tenti noon to Conakry oɗo saaha Sénégal mo Senelec ne heeɓi kene fotode 120 mégawatt gam walliddeɓe beele kadi leydi Guinée ɓuura wawde heɓde kuɓɓam no fotiri kala to leydi Guinée Conakry hanki kikiɗe ko accident musɗo waɗi toon to tekkula noon ne tawi nder leydi ndi ɗum ko biisa jolnoɗo yimɓe ha heewi ko kañum yani caggal nde pono makko felli wo teɓɓiti koye pont mayil ɗum noon kene foto wonde 15 neɗɗo mbasi hen pittali men 46 mo neɗɗo gañima hen joyo maɓe ko rewɓe ne waɗi hen sukaɓe ɗiɗo 26 ɓe gañiɓe he ene tawi hande o e kene wiye hakkude wurɓe e mayɓe ene tampino feewi keddotoɗen koye Afrique kono gartaten koko fate banggue wonande amnesty ko yaltini cimtol hakkude Burkina Faso Burkina ɓe jaltini ko cimtol kamɓe amnesty ko fate rapport 2023 ɗum noon ko Soudan ɓe jaltini ko Burkina Faso Soudan Nigeria Niger RDC Congo Mali wonande Somali ɗeɗo hen leyɗele ko tijja ko toyna wargoji kewɗi mbaɗama taw kadi wargoji ko hakkude ɓen jogitiɓe armeji e wonande laamuji leydi ndi ko wayno mintoreɓe civil en lombiɓe ɗon ɓe koko moƴƴa ha boni ha tenti toon to Soudan cimtola ngol ɓe jaltini toon to RDC Congo to Burkina Faso Human Rights Watch kañumen ne jaltini rapport men subaka hande o taw kadi ganduɗa koye maskaraji bonɗi baɗaɗi e nder ndeɗo hen hittande 25 lewru février 2024 e nder nokkuji ɗiɗi kene fotto wonde 123 civil woni ko dirguita taw mbarda ko fetilaji e kure ɗum noon waɗi ɗum ko armée leydi ndi woni hen mbara ko toon to yettanga sukaɓe rewɓe woni hen koto Escan 1 ko ɗum woni cimtol ngol ɓe jaltini kamɓe ɓen fedde daraniɓe haqqe windere nde gam yurnittoɓe gueɗe baɗaɗe to Nairobi to ɓooli kewɗi jippinoɗi toon jeeyi sababu hande leyɗe kewɗe ko wayno bidonville leyɗe ɗe garɗani goni koye humbude yogay diƴƴe taweteɗe kay hande o e nder capital mo Nairobi laamu ngu ƴetti peeje gam waɗandeɓe tantaji mawɗi beele fabade ko fate ɓe guila
rafiji yillade ɓe siftinde mon ko fate waylo taaridi jeeyi sababu oɗo saaha gonaɗo wonande kay kalɗo to ɓari heewi ardude koye fitinaji mawɗi no feewi to Côte d'Ivoire ko ñaaki kay dañi yirbinde ngoɗo henno wuro wiyetengo bago e songo songon ɗum noon waɗɗani autoroute nord ɗum jeeyi sababu noon yimɓe ɗiɗi mbasen pittali mumen kamɓe noon ɓe jogino ko machine ko leɗɗe ɓe taƴatno deke yo ñaakine tawi hen ko ɗin cokke mabɓe hen ɗiɗo kam ko ɗon e ɗon mbasi pittali mumen tataɓo noon ɓenninama to Abidjan beele heɓa toon safara muɗum gam teskede kala sa ñaakine keewi yande e yimɓe nder ɗiɗon diwanuji garten ko fadi banggue Simon Bagbo baɗɗo hanki conférence muɗum taw koye parti MGC ɗum noon ko mouvement mo ardi hanki hewɓe kolliti ko jeeyi sababu hande mo nodde Simon Bagbo tene wonoto tene ceergal koko yani hakkude koye Bagbo holliti Bagbo ɗaɓɓirino ceergal hakkude mabɓe kono noon suwa taw gazde hayso tawi woni ɓe goni taw koye ngal ɗon kaldigal ɗum noon kala jiɗɗo wiidemo Simon Bagbo ene wawi noddidemo noon seppo ngo yinno wadde ɗum hande société civile yo gay booli Abidjan no gase joyi hande gam wullitade wonande ko fate ceergol courant e nder leydi ndi préfet haɗi ngol ɗon ceppol ɗum jeeyi sababu ngon seppo laataki to Niger kaldigal fuɗɗima ñalawma hande o Pentecôte mo Amérique nelli taw kadi ganduɗa ko sete mum faade toon to ñame laamugol leydi Niger wonande jaltingol koninkoɓe leydi Amérique tawiteɓe toon to Agadez guila tan hitande ujunnaje sappo e ɗiɗi ha yettiɗo hen caggal seppoji mawɗi bannoɗi toon to Agadez ngam wiide kay koninkoɓe leydi Amérique yo jaltu leydi mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade to Niger fuɗɗima sefde ko fati banggue pétrole brut muɗum ɗum kono ko biyeɗo Agadema ene tawi nder leydi ndi kene fotto wonde 1.950 kilométre hakkude Benin ɗum noon eɗen gandi ko golle puɗɗunoɗe guila 2019 kene fotto wonde milliard uji koppareji dollar dañño wanjede hen kono ɗo saaha tiwoji puɗɗima ƴegnude oɗon pétrole mo ganduɗa jogori yeyde ɗum hande o leydi Niger jeytendi e leydi ɓurdi wasde yo gay leyɗele e nder Afrique de l'Ouest to leydi Cameroun Maurice Kamto lundiyanke mawɗo no feewi hanki holliti feeɓima gembade jeeyde sungoji tijjaɗi 2025 toon to leydi Cameroun o wonino kadi mbir gembiɗo jaaduɗo e Paul Biya hitande ujunnaje sappo e jeetati on Paul Biya mo ganduɗa laamima leydi ndi guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e ɗiɗi taw kadi ganduɗa suwa taw andede mbete ko gueɓontoɗo wonande sungoji payaɗɗi walla ala to joolam jaɓeri Hamas hanki yaltini vidéo kesso pula ɗum noon ko goto e otage uji ɓeɓe biftino jeeɗiɗi octobre on noon e leno yaltire vidéo ni jaydiɗi kewɗi kolliti jungo ngo way kono tañgo ni kono kadi hoore nde ene usta to banggue sukundu moɗi waare omo inniti hen inde makko kanko noon ko Israël najo hen banggue ko Amérique najo hen banggue jeeyino sababu laati seppoji baɗɗi toon to Israël gam hollide kayoɗo sa laamu ngu ne dogata beele waynande ɓen otage uji hen nangaɓe mbawa ɗaccitede Ukraine koyɗe jaam ɗe leydi Qatar jeeyi sababu ha leydi Russie woppiti kene tolno 49 cukalel taw ko ittunoɓe leydi Ukraine nangganoɓe nawa toon to leydi Russie ceerda e jinnaɓe mumen ɓen sukaɓe noon e ballal leydi Qatar nawama toon to Qatar to Doha kene fotto wonde 16 suka hen hanki toon to Kiev yettima wonde jinnaɓe mum e wiide hoorejo leydi Ukraine Volodymyr Zelensky hen nogas e tato oɗo sahani tawi centre heddiɓe ne tawi toon to Doha gam hebde cellal ɓalli mumen to Iran tribunal ñaawi wonde rapport yimiyamke kelme biyeteɗo tumaji taw kadi ko tumaji Saleh kaddi gurdam e kaso ɗum noon o ñaawira ko walliddemo seppoji ko fatuno e mayde Masha Amina taw koye hitande yawtunde jeeyi sababu ñaawedemo kaddi gurdam e kaso o yaltata musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen na wonno kumpital ngal min gaddanno mon kekiɗe hande o to leydi Gambie ko musidɗo mon Kodnene Abouba to leydi Sénégal ko musidɗo mon Amadou Sambalo to leydi Mauritanie ko musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mboca ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena